Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi windande men hande. Allah wallino on kam on kollama salminandu. Mbasen wiide assalamu alaikum, mbasen wiide maaleykum salam, hankadi garten e wiide assalamu alaikum. An calminowo, an calmittoɗo mbiyata ko wa alaikumussalam gasi. Ko heddi ko on dindi ɗum wa rahmatullahi wa barakatuhu onon dindi poti hen. Wa amma non assalamu alaikum jeyɗum ko calminowo. Wa alaikumussalam jeyɗum ko calmittoɗo. Wa amma les o non onon dendi poti hen woni wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓe henon mbiyata ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɓe to mbiyata ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓega mbiya wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɓe to mbiya wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An kam jokku haajuma tan mbasa yejjodirede fof ko moƴƴere no suumi e nder hen. Ɗum saabi windande mon nde ko hende yahanno aleni ko ɗo gaccirno ɗon assalamu ko calminowo, wa alaikumussalam ko calmittoɗo. Wa amma leso onon poti hen wa rahmatullahi wa barakatuhu. Numéro mon nan ɗon 00221 77 906 14 81. Yayali ngara naata saggira saggere ma a saggani ɗum yiɗa walla an keso jiɗɗo nadde ngara ɗon ndewa ɗon jettoɗa min ngara kalanamin indema yettode ma. Ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala ko jiɗɗo wiya ara naata janga. Joni noon windere men hande mbaɗen daniyenne nde hande nde ene woodi ɓe ganduɗa mbiyata ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hay goto anda ko ɓe kaala ɗon ko. Nden noon ɗum ni mbiyata ay ɗum woni i mawɗo. Ay i nan ɗon ko in na ay na inna ndirtina seeɗa ay lil lahi ay inna lil lahi mbiya wa inna ay ilayhi ay ra woɗarawo ji una ay una kasi ni foti heewani windima ena jango hankadi natta haalde bone kala jam. Ko Qur'ana ko haala Allah mbasa ɗum nyawnude. Bindol windirte ko ha mbawa jangude ko selli. Wadde ko ni inna lillahi windirte. Ɗum noon fawagatan e mayiɗo kala ko mettuma ko ni mbiyata. E noon aada men yatan ko so ɗuɗɗo maayi tan mbiyanda ni henne ala inna in e na ndendi wona inna
ay lil hangayna laahi lillahi wona lillahi wa inna arti ilayhi raa a fooɗi ji a fooɗani a fooɗi na wona raaji uuna mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna alaa ko wonɗo ka janngano a janngi i mawɗo a janngi na a janngi a poɗɗo a janngi la a janngi i a janngino ha a janngino wa a janngino ya a janngino ra a janngino ja ko eten mofti nder ɗo eten gonɗo nder ɗo aɗa waddi hen masɗe ma aɗa jangi ko janngotako wadde ko inna in fooɗaɗi naa pooɗa mbiya inna ay ko lil e laahi ndenninɗa lil laahi wona lillahi inna lillahi ngara mbaɗani hadema jiiɓade hen jippinaɗo ay jippina oɗo e ɗo so ɓutten allungal yahat mbaɗi pofta ɗo ɓaya ɗo ay haɗo ana mbiya inna lillahi woni ko dow ko ɗum won ɗo yenne woni inna lillahi so ɗiggi ngara jangaɗo wa inna ilayhi ayɗo waɗani haɗo wa inna ilayhi haɗo ɗo wa inna ilayhi so ɗiggi ngaraɗo mbiya ay ngaraɗo mbiya raaji'uuna on saa so ɗiggi noon ngara ndendina ngartira ko wonno ko e nokku muɗum ay wonta bindol gotol hankadi mbiya ya tar ɗum mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna tati tan inna lillahi mbiya goo wa inna ilayhi mbiya ɗiɗi raaji'uuna kasi tati hal inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna gasi inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna gasi ni foti joni mbaɗa ni sa walama
mbaɗa ndani henna wawa foftindema ƴetta ɗo mbaɗa ni ay on wojji inna lillahi so ɗiggi on gaddanamo ha ɗo gara ɗo tugga ɗo gara ha ɗo gaɗa ɗo gara mbayla gara ɗo waɗani gara ƴetta ɗum ɗo ay oɗo no mbiya wa inna ilayhi ɓalejo o wona raji'una boɗejo o woni inna lillahi mo hakkude o woni wa inna ilayhi ɓalejo o woni raji'una gasi ni foti inna lillahi boɗejo o wa inna ilayhi mo hakkude o raji'una ɓalejo o ari haddi inna lillahi wa inna ilayhi raji'una gasi ni foti inna lillahi wa inna ilayhi raji'una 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 mbasa wiide inna lillahi wa inna raji'un mbasa wiide noon ko bone garta e jaam no mbiyata inna lillahi wa inna ilayhi raji'una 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 kasi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga on dañani mon walla on nodde e numéro goɗɗo dow o 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o ngara caggira saggere ma a saggani ko ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo yontodirde e jangde golle ngara min kalanma sarɗiji ɗi aɗi belma jokkoɗa ɗi beelani cortoɗa jokka haaju ma arɓe ɓe jokka haaju men koni foti ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon e karneji mon bindon inna lillahi wa inna ilayhi raji'una natton wiide innarullahi ko bone bonɗo wontoɗo ganda yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen Allah won gondiɗo oɗon jallo jako cakki wassalam